musibe hedo tobe tali etindi hala pular payko mom pamarun ku hande kadi ardi e musibe mum wowbe ben katali etindi hala pular nam galomati non no da saw e jeliji finku yate ka guitar no selli hande kadi ko diwal tali etindi hala pular na tanten nam nebi en tumbondiral nokku gotu nebi en yewtali hala wota dum don non hino jeya e fiya kuji wonnodi e yaati on dien fiya kuji min o onon wo en fo hiden andino fiya kuji din tawti en der din fiya kuji kadi yaadu hoy cew koy ko men yahi nam e der koy yaadu hoy cew koy ko men yahi e der telmile on e der telmile on men yawi ha e der manga kulun on e der manga kulun on wobbe natta ton nam ko kulun jeyta ton aw hande kadi en tumbondiri do nam en tumbondiri fi yen hirudu nokku gotu bersay ho nam kono mi andinan berkon ko yidal do men noddano men noddano men tawa e dental nam dentangal piji buy fe'i mudum bayti men tawa ma e dentangal do e men yaltu nam bayti gando haylde sono wosono e krambol e kaydi hari men mo ini gimdol do yen fuddo tali e tindi men janganay on gol gimdol nam men nod mi nodda mi tawa e dental nam mi seni mi genti derino holba karambino chika e hore kaydi ratto majjere nam mi nodda mi tawa e dental nam taniraabe waliw e ula mawno tolino disondira dabbita datem mawbe ka hattuno nam mi seni mi tawa e dental nam dental gandal gandal dengal mi hertini don fi muynangal e jangangal nam famu beedi mi andi non ko adi nam o laba mo hore mun jummiti si ali sa mali ko wajibi nam ko tuma aden hertini fi sugu mudum si fama sugu goddo nam mi nodda e dental gandal nam hino tumbondi don moko baabe duhibe e suddibe cerno abdullahi gana sakkitoro e iwdi waliwu ko goddo nam ala hajjo bela dumbuya moko ba leydi mo pinal mum bangi no don nam wasonna ko mancho jiwo janke wali urbudo e fu tanke fondo me en noni nam karamo ko abdalla arano e wallifa gol defte tali e tindi e hala purar no toli nam mi seni mi tawa e ngal dental nam gandal waccha e dengal pular ngal kurja ngal sapora gimdi sifaji tali e tindi jama on bewli duwondira serta nam mi aroi hata damal mi dari mi landiti e ko honno non fi pinal sabu gandal e bawo pinal ko maafe e bawo lamdam nam ko paho kolum me wuriyan tenido ne nam awa bayti mi tawama e ngal dental mi tawno mi wawata yaltude mi windali berdum do sabunati mi andinano law mi winday no ko buri dum do nam dum do ko fi waccugol ngal dental ngal mi tawano e mudum nam joni non jeli jifin kuyate si tawi a hebilike en natana non diwal tali etindi ala pular ka no selli bati yara la tongo ya jango yigo kun kadi ko gonga Jifin kuyat. Masina. Di masina. Chobot. Ha ha ha. Oh, that bit ilan, no? Yeah. Oh, handa kari wala. Doi, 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 doi. Yo jeli jifin kuyat. Doi, doi. Mi mbappe harami dunya alima. Doi. Malo ndio adi tena do an non tegi tamo goddol mun taya tamo jikku mun tamo bernde mun jiba en nebi yide gandudube
be fi mum fankirani wowlaaka naam en neebi yide yimbe be fi mum majji hara andaaka naam en neebi yude innaabe ko ulamaawu be fi mum fanka naam jilbini fi mudum jaboti ko hondum wadi do hunde wo hunde de aden nangi yo tabutu da selli ko tabitande sendi yimbe yo jifi ko yaade naam ko aden tampi wo ko tampi naam. Ko tampi wo ko tampi taw tajo ballal Allah sabuna uudi ka aden ballal Allah ardi ari e aden fondo kaw tanjina noki da selli de artike aden no fokkita rewata ballangal sabuna si reyi ballangal mo tangini ka fotti e gagne on tigi si Allah mo fokkintini bal artike ma on ko date cewde den gar rewata na selli hawrata e gagne o galo galo nam mo anni ma fiida julude naam beedi julugol jobote tabuna deda nodda naam wana allahu baba makko wonda inde ko allahu akbar no selli bido wala dum ko moko ba wonno naam o timmini dubi chapande joyi naam idon andino moko ba mo dubi chapande joyi hare sono wohi mo sisi naam imo sisi ko fijirno gurna makko dan fewndo o wawuno naam himo renti piji buy laike mo ko hendito taako naam jawdikan hino way way sattitay o tajike no selli kayid am wo himo wonde den si sande naam o hebi dubi chapande joyi naam e den injubi chapande joyi gite makko den mindi di naam berko holo reno ko accimo yonude naam Allah no artiku nomo e der ko o wurno ko naam pay ko gotun goru asalli Allah no artiku nomo e der ko wurno ko arkande bangunde puccu wotu labangu naam jawdi naam hino way wa gandal asalli sono wo sono ko ya ligutu ya acci ligutude kepay naam joni non o wumi naam yangotodo ala roboti o fami hon naam ko dum woni naam hege e kongal hino wombata ko makko selli nyande go bayti andenden duudi ha puccu wotu do wayno ngum wontuma o fokkutuno yahude o jetti ngum puccu joni biddo makko o inni baba be makko sukan ngini naam naam o inni heno ngum puccu ta isattu do fuddi ke arde haybe gite ben hino wonde ande wona fi enen be yata ben jobote baba hingu puttudo mi jonni mangu yawo naam yawo yeye nami ngu puccu naam yawo yeye yangu naam wadi da fottude wo njoddi ndi o inni wo jabu ni njoddi atidami jondama puccungu no selli o fami honno naam onni awa baba suka on waddi puccungu o fokkiti naam o joki ballangal o yayi haa e nokkel o fotti e suka kanyin kadi no iwti wawgol hudo naam wayti be fotti way wati stable wopondre seeda naam o ware hudo nden landi ene modi bo ango jom puccu oyni nam oyni ngu puccu ma ayeyay ngu embangu no laba naam oyni hi mi yeyay ngu naam oyni ayeyay ngu enni hi balandi ankade asoda yi si da fala oyni hi naam oyni kono mi mara ko mi soda ngu sina dum lan fala ngu naam oyni yewtu tun oyni a mi mara ko mi soda ngu sina ware hudo de mi rondi do den ila ngandile ware hudo yonata choggo puccu naam sitay non bida fala ware hudo handen heno puccu ngo heno hudo ngo jonna puccu ngo naam o indi wala o feyo yahi naam nyallangal foppi mo yeya puccu ngo mo yeya puccu ngo ha o haro yi jogido jawdi o yeyi puccu ngo kolce nayi naam
o artiri den kolti nay kambe makko kiide non ni baba be makko inina on puccu men gun jari non e yo on ko hondu gun jari on ko kolti nay jogodi heno do non on fadde hawrde gun jari non on ko noko on adno da fottude e mudum on wona ummi adno fottude e mudum ummi adno fottude e mudum ko rondi do ware hudo non non ware hudo yonata cogu puccu mi jabali me yewtida kaselle demma ko mo inni o holle no faale puccungun woni hi o hollan no faale puccungun woni hayno yeyamo hayno yeyamo ko jogi ko natcu puccungun natu naydin jonnito ya jommaji artina nami puccungun labangu yeya o mo ware hudo nam galo mati nam ude go wonde gando girida ide wasitay ko majjudo kaselle ko mo janga joji woko mo janga joji maadum mo janga janguudo finudo janguudo mo fina ko joji woko joji o hewtota ko janguudo finudo nesenni minni ma gandal e bawo pinal ko mafe e bawo lamdan ko pa suka minni baba ware hudo yino yina choggu puccu o enni wona njoddi din ni woni e darude nam ko mi andi ko mi woni e darude selbi kander niure nde mi feundi do nam ndaygu no e nder nde niure wono niure woni e ndaygu wonugo e mangu nam jokkan kandaygu an natu puccungu natu naydin jonita joma naydin artanami puccungu jonna joma ware hudo ben nam suka on benni nam o jetti puccungu o yilti o jetti naydin o yilti nam o yayi o joni to yijong naydin o hetti puccungu o ari nam o dabbi to o suka mo ware hotere ha o yimo nam o ari wonni modibbo ngina o henni ko ammi fottuno nyadorma feno kanange wuli ida rondi ware hudo nam o henni hi kay angida waddi puccu honno o henni hi o ni ayinan no wonde may da fala puccungul ko ko ware hudo wotere jogida o ni ko dum ninni no nam o ni addu ware hudo den heno puccungul jobote o ni harako gonga o ni tandaru siko gonga ware hudo de rondi no dande addinde heno puccungul nam o hay ni awa heno ware hudo den ka hore hoggoda nam o hay ni heno puccungul may hollan ware hudo den nam yayi haka bindo hoggo nam o yayi ni heno ware hudo den nam suka ngorondi ware hudo den fokiti ka be mudum nam bayti o hewtoyi nam o cikki ware hudo den ha o gayni bari o tay be makko o ni baba mi artiri ware hudo den nam wa fewndo o sayi nam ko fewndo bifi banana hino bendi nam lemun ne hino yaro nam kono ko feondo bifi innu mami jangon gol sitidi arda e hendu no selli bayti wono yidon ha jemmini nam o say jangon gol mo i sabuna galo holdo sikkai nam wondema jangol nam ko hendu woni jangol no selli ko hendu hu itappi wo ko hendu hu itappi nam holdo sikkai ko hendu woni jangol no selli kara jangol e hendu no serti no labi bayti wono yi ha jangol gol tiidi jemma on say watti firdo wa hendu nata ka perdi bafal nam mawdo bundon inni sukan idandi ko watta baba jangol gol fuddi ke tiidude nam yalti ka yasi yetta o jungo woto e der ko nde ware hudo nde wadduda don ara hubbitina en yite ngem modja sabuna mi ronkuda nata jangol nam sukan inni o yalti ka yasi nam wano farira yo hudo kon lanno sabuna o tampi fi ko hudo o etti more mo nanande e no hudo kon ko wadi nam o hubbiti yite ngem nam bayti o hubbiti yite ngem hande jabi nam bayti o hubbiti yite ngem hande suudu dum jalbi nam wayta goddo inni bemma ko mawli yeso mango wayta goddo mo woni e dogude ka yeso bemma ko nabi jungo ngom inni o mawli yeso ngon tun tay jide makko din hentike nam ko fami hollo nam tay o yi
banduma ko ndu ko museno mo ko tay acci nam o fami honno nam ne bal se daw ni baba biddo mako nina o ni mi ndikki nam o ni mi yiti gite am ding nam mi hetti dem biddo mako welti nam o ni ware hudo den hida andi kande woni ida manditi kande woni ton o ni hi o ni yettonde adda kale jimbe o yettonde o addi kale jimbe o dum man nam weti bimbi o yalti e jamaawo tay o hettino gite makko do wi ko duwi ko nam mi wolanta ma hande kadi yeso don galo maasi no selli hari o gayni faamude wondema sabu ko wontini mo ko ko e ware hudo den woni tewboti o faami honno nam e der balde seeda tay lolli nam wondema o wonti ko honno wuntiri ko beeno humpa kumpa kan addi yimbe ben nebal seeda nawnu be watti arde nano e nyaamo nam dabira mo kan ko kadi dabira mo kan ko kadi leddi sibe ari no be woni ha suudu dum heewi nam woni no ha hirtama nam faami honno woni labbi to makko woni addana yimbe jungo tew e ware hudo den waya addana mo jungo tew o ware hudo den ona bo kapita do seeda ni o wada ka der yiite no yiite ken hubbiri mo be e nawnaare mum dikka ka jodori do o faami honno toboti ona ba wudi tabba fangalo en yalte mi sikki mo be e nawnaare mum seedi nonna hi o hebaano e der dubi chapande joyi ko o hebi dum e der lebbi joyi toboti galo munyal ko faadani aaden wo ko faadani aaden nam taw tajo aselle don kala langal no no uli no ardata aselle sen yetti talongol ko fi andingol mako baabe jenti yebe hembe nam wonde mako tabitande serti sertini yimbe wona kara mako sertini yimbe ange goddo yidon janga nokku goto hunde wotere nam si on burdi tabitande nam burdo martaba aselle ko ko faami on nam tabitande fuddike nam e innugol hilan faala hunde bayti non min ni lan faala hunde min nata ko hande tabuna mo inni hino faala hunde hore ko faala hunde kon ko hande o faalande hande fejje yi hara haaju gasaali o galo jobboti nasel talongol sen arno ko haawa fewdo don andingol yimbe ben wonde ma galo maasi no wuri selli selli ken hale fuuta hono do sikko ni waali kala butaade ne way ko andingol yimbe ben ko hewti e jam mo wondi e cellal makko mo hayla de gude tube mo akko e der ko naati ni ni en no danki taade la tan ni galo maati nam enno jifin kuyate yo hobu hodu ka gallo maatina nam moja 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 hara o duman naati o yo gam baana yo fatte nam ma ngel kin de ye awa chobot kabaawo machine jito hino joodi technicien jom men mu urdo mo dudde on e der nyanne yagal machine jidi no inne Musa Suma do men jettima.